bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar jamhira moon hande ko ñalawma alarba hawri ko nogas lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuɗɗo mawni ko toon to États-Unis guitorɗen ɗum noon ko toon to Texas ma en jaak toon kadi to Maison Blanche ƴeewen kadi battande haaluji kalteɗi ko fate jokkodiral kanko Donald Trump waɗa joguino délégation Europe naɓe arnoɓe toon habaruji men international ma en kala ko fate Ukraine ɗum noon ko ɗamina hono kanko Putin e kanko Zelensky ene ɗaminama ɓe jooɗoto anda ko holnden e anda ko hol toon hande habaruji meɗen manaw en toon to Palestine hono kanko Benjamin Netanyahu omone continue plan makko ɗum noon colonise Gaza ma en jaa toon to Mauritanie e Sénégal kadi toon to Mauritanie affaire parti politique gonɗi toon hol caɗele ɗe kamɓe gouvernement oɗo sa joni kadi ɓe jantini pour salade ɗiɗon parti cekkitoro toon to Sénégal oɗo debbo sarɗiyanka cankiɗo hande hono kanko Khalifa Sall ancien maire de Dakar o wawino kadi yillade hono Badara Gadiaga ƴeewen kadi holko haali caggal nguɗon jillu haade men gasani journal men ma en jokkodiri Tidiane Niango roken élément mo joguinen ko fate coftal ɓalli ko ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal hande ma en gartu desuji muɗum joni joni radio Jowol Sare International dole lingu gondiya kono dole radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa taaridi kono ɓamtare kala kene wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Jowol International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare men fuddade habaruji d'abord ko habaruji ko fate weeyo ko siftinde on tan ko hendu walla ƴiwande mawde wiyetende enen oɗo sa joni nen hucciti to banggue funangue États-Unis ɗum noon en wayno ko hawnaki ɗo e subaka ma yetto toon to Caroline du Nord ko teskita tan tugnade kadi service toppiti ko fate météo hay sindo ani hulɓini bempeƴe garoje hen ɗe walla hendu arolu hendu ene wayno ko toon to diwan New Jersey to diwan Caroline du Nord ala foof mantinoje gonɗo toon pour hadde yimɓeɓe continde lumbade ɗum noon ene wayno ko hendu du walla ndeɗo ƴiwonde so yettima toon toon to gueji ɗeɗo tufde ko wayno Caroline du Nord ma addu bempeƴe kene ɓuura métreji jeenayyi to weki kadi en wayno hendu du ma won kene wona temedde ɗiɗi e 15 kilométre par heure ɗum ɗo fof ko hunde hulɓinide kadi ko hunde teskitande e kikiɗe enen nde fuɗɗima maali mo puɗɗima yettade toon to Caroline du Nord tugnade hande service météo ko haali en wayno ndu ɓuuri bonde no yarata oɗo ja joni koye gueƴe Atlantique ɗum noon ko hakkude duuɗi Caribbean e huccitande toon to Porto Rico ko wawi wonde fof en wayno ko oɗo sa joni maali muɗum puɗɗima yettade diwan hakkude États-Unis ɗum noon ha toon to Ohio hay sindo toɓoji jeyaka ne wayno ko ɓuuɓol fuɗɗima arde ɗum noon ne wayno ko oɗo saha mo kaldeten joni ko 6 heures kikiɗe toon to Ohio ene wayno ko ɓuuɓol fuɗɗima arde ɗum noon ko jamma hande jogori heddade ko hakkude 29 degré e 26 degré ñalawma janggo kadi nguleyki arata no fewi ko 26 jogori wonde ñande aljuma noon hawnaki ma wuulo seeɗa wona e 29 degré ma nguleyki ɓeydo kadi montude ñande asende wona ha 30 degré kono noon ma usoy ñande dimanche ɗum noon ko ñande hen ɗamina wonde réellement maali hendu ndu ma yetto ɗo e Ohio ɗum noon ma température 26 degré continue tellade ha 23 degré ɗum noon ko hakkude altine e alarba ɗaminaka toɓoji ma mbaɗa hawnaki kadi kono noon ma asmano continue wadde duule ha niɓɓiɗe hen saaji habaruji men to États-Unis guiɗoɗen toujours ko toon to Texas e ɗum noon ko siftinde on jonte ɓennuɗe hono toon to Texas sarɗiyankoɓe démocrate en mbawino yaltude leydi Texas pour faade nokkuji leyɗele goɗɗe état ji goɗɗi ko wayno état ji démocrate en teskitano e ɗiɗon état ji ko wayno Californie ko wayno Illinois ko wayno Massachusetts e ko wayno New York ko toon ɓe ɓurno wawde yaade kono en wayno koɓe garti tuggi altini ɓen ɗo gartugol mabɓe toon to Texas
Texas non gile altino jagol mabbe ni yaltude be Texas ciagal de kambe koy mabbe basi weltade wonde yamirol Donald Trump pour wonde kala état ji di ganduda kambe gouverneur uji mudum ko républicain ji mbad peji fo belene beyda yañude hono yimbe kewal mabbe kambe républicain ji ton to Washington dum non ko en wayno waylude démocrate en républicain ji bay burdir won nokkuji won surtout to fuddo don ton to Texas dum non wiide mabbe kambe républicain ji e wiide kadi démocrate en ko tumi wonde ko Donald Trump yidi ko moins kambe Texas be mbaawa kadi beydude yimbe njoyo e sadiyankobe républicain pour neldu dum ton to Washington dum do foko sibabu woteji garoji hitande ujunaji dide no gas jagom pour subade wonde sadiyankobe kanko Donald Trump o yidi ko kambe républicain be continue jogade majorité haysino majorité mabbe hewani ton to congrès fédéral ko haandi ruttade gartugol mabbe kambe bedo sadiyankobe to Texas hawri ko wonde ko en wayni ko non seulement ko kambe yimbe ardibe suudu représentant be jamiri wonde ko kambe démocrate en artuno yanobe fo be cinnin permission wonde police ne rewe mabbe to be mbayade fo dum fo ko dum do fo ko non dum do fo non ko hadde be hankadi yaltude Texas so tay gede badni kon dum wadi en wayni ko woni mabbe cubi modo sa joni ko heddade tonto congrès local gondo tonto Austin wasi yaltude parce que kala mabbe jaltude hayso ko joomu yehi ko to ko biete ko bitikaji yiyata ko police je ndewe mudum pour rende dum hoto yaltude Texas dum do fo non ko hunde ganda odo sa joni ni jirwini kadi état ji goddi état ji di kadi taw ko démocrate en jogi ton kewal ko en Californie kanyumen ko yumen mambaddo peje bad non pour beydude kanyumen ko yumen représentant ji démocrate e didon nokkuji tawde be gandi ko kambe buri ton kewal ko dum wadi kanko Gavin Newsom yonterbe nde o haalino wi wonde ko en wayno ko Californie kañum hoore mum ma wot ñande 4 lewru novembre beydude ko fate walla waylude ko fate carte géopolitique ton to Californie dum non ko beydude hen démocrate en à la place de républicain gonata dum fo ko wattade kanko Donald Trump ko wadata ko en wayno ko way wonde fof en wayno ko Donald Trump kañum feere mudum ko pour bel républicain continue jogade kewe ki bel kanko war mako continue wadde gede do wadata de tungnade hande ko faama hono kanko goto représentant biete de collier dum no ko goto e yimbe be ganda sappo dido démocrate en yaltunobe Texas ton to sud représentant balde didi bende ko tono walas dum non walde mo ton ko pour anje patawde police ko ndewata makko wala liberté do wayede fof dum non woni o continue wonde son kon non be jabani hande signinde kayitaji kala ko fate en baylugol kartal géopolitique ton to Texas sud représentant ji ton to Texas on biyetedo en wano ari ni o wonde ko odo sa joni hono kanko koli ko wadata ko droit ji makko kono kanko woja odo sa joni ko kambe sardiyan ko be ngarbe vote ko fate tobe gonde agenda ji makko en wayno addani hen taw kala ko fate waylude carte no jidirno ni odo sa joni kanyumen wattade hono dum don pour e leydelu men dum non ko hare mawde jugoro wonde ko addi woteji hitande ujunaji ɗiɗi no gas jeegom siftin don tan ko kanko Donald Trump kanko yaltini kadi wi wonde ko mo wadda yamirore pour waylude kala no wotirteno ko yimbe ne do États-Unis min bayi neldude woteji men par poste hadde nyalama woteji arde dum non dum didon woteji kadi ma so ngari ma continue ma lime en wadi kadi no wotirteno ni en ko machine aji didon machine aji didon neldude par poste hono kanko Donald Trump haysinde ko gede de o halno adana wino ken moji yo républicain badda ngotir dum don no sa jono wi ko dum do fof walla ko démocrate en hebde kewendi walla gagnade woteji dum non wi ko mo wadi yamirore bele dum do en ko wotirte par didon machine aji walla ko wotirte par neddude par poste no yo hade donc woteji yo battan nyande de wortende dum kadi ko gede ni ganda en kanko war mako woni koy jewde peji fof belo mo dérange haggillaji yimbe wosobe walla continue hare mako compte démocrate donc à la dernière minute ko kalten ko hono kambe sud représentant ji don to Texas dum non jogi burbe jogade ton tawde ko républicain buri jogade ton kewal en wayno be voter kiide en dum non ma won joni 10 minutes pour wiide wonde ko be jabi kartal kesal ngal kadi no wawi wallude be kambe républicain be gaño hen jonde joy godde tawde den jonde joy ko nokkuji di ganda kambe républicain je mbay gañade ko hulata no giladan ko kambe démocrate en ko be dogan no giladan ko en wayno ko kambe
yimɓe majorité républicain wonɓe toon to Texas en wayno ɓe voti ɗum nde ɗo haare noon hakkunde kamɓe républicain e kamɓe démocrate hono kanko Barack Obama ene wayno o foɓɓi kelle makko ni ene pour yet gouverneur Gavin Newsom ɗum noon nde caggal nde ƴefti pellital kañum hoore mum wadde hono kamɓe Texas naaɓe koɓe mbaɗi ko ɗum noon ko waylude kala gueɗe ɗe ganduɗa carte géopolitique hakkunde républicain e démocrate ɗum noon kanko Barack Obama wi wonde komo gonɗiɗi gouverneur Newsom gueɗe ɗe waɗata ɗen ko gueɗe ko kellifaɗo waɗata ɗum ɗon o wi kanko Barack Obama e wayno ɓe jogorani ɓurtinde koɓe mbaɗata ko kono noon e wayno ko o wi ko kala nde Texas naaɓe walla républicain ji état ji goɗɗi ne mbaɗi ɗum ɗon kamɓe ɗumen mbaɗi ɗumen mami mbaɗi ko wayi noon e état ji goɗɗi ɗi o wi ko ɗum tan wawata wallude yimɓe par ce que o petan républicain ne mbaɗa ko beela kanko Barack Obama o waɗi ɗum ɗum noon o haali ɗum ko kanko ne ñande talata hanki taw wonno fundraising toon to Martha Vineyard ɗum noon ko Massachusetts siftin ɗon tan ko état ji kewɗi ɓurɗi ɓe heewde majorité ko wayno joni so ƴeftama New York so ƴeftama Illinois so ƴeftama Californie ɓeɗo ɓuuri heewde population e États-Unis fof min ma foti wonde mabɓe ma foti Texas kono noon so tawi ɓeɗo fof ƴefti kañum ene mbaɗi oɗon plan ene wayno ko hunde jogorde addude caɗele woteji garoji hitande 2026 hande kabaruji men États-Unis tumnadi kadi AP News ko haali hono cour d'appel goto ɗum noon ko juge fédéral alarba hande ɓe jaltini kamɓe ne ñawore mabɓe ɗum noon rokkude Trump gonga wiide wonde kañum hoore mum ma dartin ko wonno ɗon pour yamirde yimɓe kene wona 60 immigré ji ummonoɓe toon to Amérique centrale e Népal sornade ɗo e leydi he ɗum noon ko kanko Donald Trump ari no wi wonde ko ɓeɗo yimɓe fof ene wayno ko maw heftu statut mumen pour wiide wonde ken ene jamira e coon ɗo hen ɗum no wi wonde komo itta ɗo hen ken ujunaji 7 neɗɗo ɗum noon ko taw ko yimɓe jeeyaɓe toon to Népal taw gonno ɗo ko enene corni ko réfugié ji ɓeɗo fof ene wayno ko kanko Donald Trump administration makko wi wonde ko ɗum ɗo fof ko maw ittuɓe ɗo en rokkude ɗumen gonga sornade ɗo États-Unis donc ene wayno ɗum ɗo fof ko hunde dartinonode gila ñande 31 juillet ɗum noon district cour gonɗo toon to San Francisco kañum dartino ɗum noon ɓeɗo ñawoɓe wonnoɓe toon tato kañumen ko hen goto ko Bill Clinton président démocrate suɓino ɗum goɗɗo henne ko président George Bush républicain suɓino ɗum goɗɗo ko Donald Trump suɓino ɗum kono ene wayno ko yalti hande hono cour d'appel ene wayno salima yamirore mabɓe nde wi wonde ko Donald Trump ene jogui gonga mum ɗum salade ɓeɗo yimɓe sorinoɓe ɗe henno sibabu ne joguino caɗele leydi mumen heddade ɗo hen kene wona 60 ujunere neɗɗo taw ko immigré ji wonnoɓe ɗo ene jeeyaɓe ko ɓuuri hen hewde Amérique centrale e Népal ene wayno ko kawuji men koko calete hen kasi habaruji men international duttinten hande ko guerre gonɗo hakkude kamɓe Russie e kamɓe Ukraine ɗum noon d'abord ko yalti e ñalawma hono kanko Donald Trump ene wayno ko o nanggaɗo ñoore ɗum noon taw micro ji guddino komo haaldanno e Emmanuel Macron o haali o wi wonde ko Vladimir Putin kañum hoorimo ko neɗɗo jiɗɗo yamɗinde donc ko neɗɗo jiɗɗo wadde deal ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa henne kanko Donald Trump hawnaki o mettini ɗum nde o tini wonde ka ɗon haala yaltinama e radio ji ko anda tan joni kanko Donald Trump wi wonde ko oɗo saha joni hono Vladimir Putin kañum hoore mum wi wonde ko alay saago ma fotta e Vladimir Zelensky pour ɓe mbawa haaldude ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Vladimir Zelensky tungna hande ko o hawnaki maɓe coode ken wona 100 million taw ko kaɓirɗe o ummade toon to États-Unis donc ɗeɗon kaɓirɗe kadi ko ene wayno ko kanko Donald Trump ene wayno hawnaki mawo jaab ɗum ɗon hawnaki ɗum waɗi sababu muɗum wonde ko kanko Donald Trump mawo jaab wallude hono kanko Putin e kanko Zelensky ɓe mbawa hawrude siftin ɗon arnoɓe nguɗo batu ko jiida e makko kanko président Zelensky gardiɗo leydi Ukraine ko Emmanuel Macron gardi leydi France chancelleur Frédéric Merz gardiɗo laamu Allemagne kanko premier ministre mo Grande-Bretagne de Keir Starmer kanko premier ministre mo leydi Italie Giorgia Meloni kanko gardiɗo commission européenne Ursula von der Leyen kanko président Finlande Alexander Stubb e kanko kadi secrétaire général OTAN Mark Rutte ko ɓeɗo donc gonno délégation garde makko kanko président Zelensky ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni ko hagguillaji goni koye hol sécurité garantie kamɓe Ukraine ɓe jogori hebde so tawi ngal ɗo nandiral guerre o dartima hakkude kamɓe Russie e kamɓe Ukraine e kadi holno guerre o dartoto holko ɓe Russie e Ukraine naɓe nanodirta ha mbawa dartinde guerre o tin ɗon tan ko kanko président Vladimir Putin hande mo continue wiide ko alay saago Ukraine walla hayta anni muɗum mo joguino pour nadde OTAN
kadi ene wayno ko wonno région ngaji gonɗi toon surtout toon to Donbass kanko puten o wi wonde koye ɗiɗon région ngaji il faut ko ɗin hankkadi jeeyata e Russie ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Vladimir Zelensky ɗum ko gueɗe ɗe o jaɓani surtout en woppude leydi makko hay metere e wiide makko Russie continue fawde hen junggo muɗum joni andaka taw holko kanko Donald Trump holno rôle mo jogori juude convaincude walla forsude Putin yo oppu ɗiɗon condition ngaji walla forsude Zelensky kañum hosumi yo jaab condition ngaji ɗi Putin haaldi habaruji men international hande toon to Palestine e tugnade kadi habaruji gomiri toon to AP News hono kamɓe laamu Benjamin Netanyahu oɗo sa joni ɓene mbaɗi langal eɓe ƴefto kene wona 60 neɗɗo taw ko militaire uji réserviste ɗum noon ko militaire uji nattunoɓe wonde artude ɗumen e armée ɗum noon fof ko fewnitade pour nattude toon to Gaza heftude wuuro ngo e programme oɓe jogino ñanden ɗum noon hay sindo aduna o fof nen continue ene wullane ƴettoɓe ɗum kanko Benjamin Netanyahu omono continue peeje makko e plan makko pour occupde totalement Gaza ɗum noon kadi ko kamɓe Israël hay sinde ɓe kaali ɗum ɗon ko ɓuuri hewde yimɓe hotɓe toon to Gaza mbi ko jaltata nokkuji men hay sinde ne gandi danger gonɗo heno ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni non seulement ko heegueji gon toon mais ɓeɗo continue bombardude hay sinde ɓe natatan taw e wuuro ngo ɗum noon noon noddude kene wona 60 soldat de réserviste artuɗon ɗum ko ɗaɓɓade kanko ministre défense mo Israël biyeteɗo Kars mo haali kadi mo waɗi ɗum noon kadi ko hunde jaɓande toon to congrès mabɓe donc oɗo plan ɗum noon tugnade hande koɓe kaali mbi wonde ko hawnaki kanko mawɗo chef de personnel hono gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu ko kanko jogori jabde ɗum noon ko balɗe garoje ɗe e ɗum noon kadi ma walluɓe oɗo plan mo no mbiri ni ujunaji nogas taw ko militaire réserviste wonnoɓe armée jogi ɓorniɓe teni oɗo saha joni ñagade ɗumen kadi yo continue wonde hen yo continue ɓornade tenue siftinde on tan ko leyɗele arabeɓe hen wayno ko ala foof sipportude oɗo plan mo kamɓe Israël mom jogui e kadi ene wayno ko communauté européen walla aduna foof ene wayno ene riwta plan makko kanko Benjamin Netanyahu ɗum ɗo fof kadi noddude kono kene wona 60 réserviste kadi ari ko caggal nde no wiye wonde ko ujunaji Israël naaɓe ene continue ceppaton toon to guure mawɓe toon to Israël yo jeyngol ñiifi hakkude kamɓe Hamas e kamɓe Israël e saha kadi mo ganduɗa hen yimɓe waɗoɓe négociation pour guerre o ne darto ɗum noon ko taw Hamas ne jeeya hen e taw kamɓe kadi Israël ene jeeya hen kaldigal baɗannolngal toon to Qatar ene continue ene waɗa ene wayno ko yimɓe hewɓe haraleɓe ko fate guerre surtout eno haɓeteɓe ko fate haqqina made mbi wonde ko plan mo ko kanko Benjamin Netanyahu mo waɗi o ɓe mbi wonde ko hawnaki ɗum ɗo fof kadi ma adu caɗele kewɗe par ce que ma force kene wona million ngaji ɗiɗi neɗɗo ittude ɗumen e nokkuji men e nawde ɗumen banggueji goɗɗi ɗum ɗo kadi ko hunde ganduɗa hen ɗum ɗo kadi ko ɓeydude hen kadi caɗele gonɗe toon oɗo saha joni sibabunde koɓe haɗaɓe dañde koɓe ñaami e koɓe jaari kamɓe ko ɓuuri hewde kamɓe wonɓe toon to Gaza habaruji men toon to Sénégal e tugnade kadi ko Sénégal haali hono kanko député biyeteɗo Fanta Sall ene wayno o wiyama o sankima hande ɗum noon o sanki hande ko toon to Koungheul kanko noon ko ene wayno ko neɗɗo parlementaire e kadi ko kemnoɗo wotanede législature mabɓe 14 o jeeno kadi kanko hoore makko koye député ji gañinoɓe taw ko jeeno koye coalition Benno Bokk Yakar ɗum noon mayde makko ari ko caggal kadi ñaw jungu gu sababu muɗum waɗi oɗo dumon fof omo natti yiyede sibabunde wasde mo sellude ko wonde fof ene wayno ko kanko hoore makko kadi ko neɗɗo gandiraɗo pellital muɗum e jokkodiral muɗum e yimɓe ɓe ganduɗa suɓiɓe ɗum wotanɓe ɗum toon to Koungheul mayde makko kadi ma won mawɗo wonande famille makko politique sehilaɓe makko wonɓe toon to assemblée nationale mais aussi yimɓe suɓiɓe mo toon to Koungheul ko wawi wonde fof hono kanko président mo assemblée nationale Sénégal El Hadji Malick kanko hoore makko ene wayno o yettini konngol toon to assemblée nationale pour yeddinte duwowuji makko fade oɗo debbo mayɗo ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko yalti hono Khalifa Sall ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko wawino yillade hono biyeteɗo Badara Gadiaga ɗum noon toon to Ribos ɗum noon ko cokaɗo sibabunde haaluji ɗi ganduɗa jaltunoɗi surtout haaluji jaltunoɗi caggal nde kamɓe toon to TFM kanko Badara Gadiaga o bismi hono biyeteɗo Amadou Ba ɗum noon ko yewtere wonnode toon haaɓe kalli hen haaluji patuɗe hen e laamu ngu patuɗe Ousmane Sonko e gueɗe baɗe noon kanko Badara Gadiaga ɗum woni kanko nodda ɗum woni caggal muɗum o nangga ko wawi wonde fof ene wayno ko Khalifa Sall e tugnade konguɗi ɗi haali
o wi wonde o tawi ko badara gajaga ko neɗɗo deeƴo ko neɗɗo kadi sérieux ko neɗɗo kadi ene wayno ko joguiɗo pellital kala ko fawa e muɗum ma continue jaɓe ɗum ɗon fof o wi wonde omo continue kadi huccinde konngol makko e laamu ngu yo woppu ɓeeɗo ɓe nangi ɓe surtout nden ko ɓeeɗo nangaɓe fof ene wayno ko ala ñawore fawande mumen ko yimɓe nangaɓe tan pour mbiya wonde ko ma gon toon ha ñaawe. Ancien maire de Dakar e kanko wonno kadi président to biyeteɗo taxaw Sénégal kanko hoore makko ene wayno ɗum ɗo kadi ko jillu makko toon ko jillu kollowo ceylagal kollowo kadi ko wiyete solidarité hakkude kamɓe politicien ko wawi wonde fof ene wayno ko o wawi kadi kanko hoore makko huccinde konngudi makko toon to parti laamiɗo laamu ngu e kamɓe kadi tribunal yoɓe goppu ɓeɗo yimɓe sokaɓe noɓe nanguirta yimɓeɓe ko hadde gonga yaltude kanko Khalifa Sall ko haali. Habaruji men international hande toon to Mauritanie tunnade kadi e journal biyeteɗo Madar hono kamɓe gendarmerie national mo Mauritanie ɓe mbawi hanki yiitude complot goto ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa ene fonnoɓe jolde laaɗe ɗe ene pourno ɗumen toon to iluji Canari ɗum noon ko diwan Espagne e mbi oɗo opération kadi kamɓe gendarmerie walliɓe kadi yiitude réseau ji ɗiɗi taw ko réseau ji walloɓe yimɓe e ɗiɗon réseau ji kadi ene jeeya hen ardiɓe ɗiɗon réseau ji ko neɗɗo mo jeeyaka Mauritanie service aji sécurité mo leydi Mauritanie e international ko wawi wonde fof ɓe mbi wonde ɓe mbawi nangude ken wona 60 neɗɗo ɓeɗo fof ko yimɓe fonnoɓe jolde ɗeɗo laaɗe ɓe mbi kadi ene jeeya hen hono yimɓe ken wona 11 neɗɗo taw ko yimɓe asiatique en ene 52 neɗɗo taw ko yimɓe ummiɓe toon to leyɗel Afrique ko ɓuri hen leyɗel Afrique ɓaleɓe e ɓeɗo kadi ɓe tawi hen yimɓe sukaɓe tato taw ko sukaɓe minoruji e ɓeɗo fof ene wayno kañum fof nanggama tan ko gendarmerie fawi men juuɗe ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde yaltude toon e journal biyeteɗo Madar. Habaruji men toon to Mauritanie hande tugnade kadi ko yalti e journal biyeteɗo point chaud ɗum noon ko toon to Mauritanie ene wayno ko kanko ministére de l' intérieur mo Mauritanie ɓe mbawi yaltinde kadi liste mo ganduɗa partiji kesi ɗi ɓe reconnaisse ɗum noon koɓe rokkuɓe ɗumen récépissé ji kono noon e tugnade kadi journal o ko haali haraleɓe politique o kaali e mbi wonde ko ɗiɗo partiji reconnaissance aji ɗi foof ko ɓuuri hen heewde ko partiji ɗi ganduɗa enen taw ko partiji ɓadiɗi laamu walla ko yimɓe wonɓe hen ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa jokkodirɓe kanko ministére de l' intérieur o walla kamɓe jokkodirɓe kamɓe gouvernement ɗum noon ene wayno ko ɓuuri teskitede noon partiji ɗi ganduɗa en callanaɗi oɗo sadio koko parti mo kanko Biram Da Abeid ardi ɗum noon ene wayno e parti goɗɗo kadi mouvement Kafana ɗiɗo fof ene wayno ko calaɗe addi oɗo sadio joni sikkitare wonde ha hande ene kamɓe gouvernement ɓe goni koye hutorade peeje heftinde ɗiɗo partiji pour habde mabɓe kamɓe partiji goɗɗi ɗi politique goɗɗi ɗi ɗum noon ene wayno ko ene jeeya e sarɗoyaji ene jeeya e gueɗe namdonode kala ɗiɗo partiji sone jiɗi reconnaissede ko jomum ene jogo ken wona ujunaji 5 neɗɗo taw ujunaji yimɓeɓe fof goni koye région ngaji 6 toon to Mauritanie au moins kadi ko jomum mbawa kadi wadde page électronique ɗum noon ko taw ɗeɗo gueɗe foof ko hunde nde ganduɗa en hawnaki ma nande hunde fonnode webde e tugnade hande journal o ko haali wonde gueɗe gandaɗe ɗiɗo condition ngaji foof ko condition ngaji beɓiranɗe tan yimɓe ɓadiɓe laamu tugnade hande journal ko haali ko wawi wonde foof ene wayno ko oɗo sadio joni dokketeɗi ɗi oɗo sadio joni récépissé ji dokketeɗi ɗi ko ɓuuri hewde partiji lundu jogui hebde ɗumen ene wayno partiji jaɓaɗi oɗo sadio joni ko parti mo kanko Zeynaba Minta Taki ɗum noon ko kañum hoore mum meeɗi wonde député islamiste ɗum noon ko avec parti tawassul e parti goɗɗo kadi mo kanko Noureddine Mohamed ɗum ɗo fof ko ɗiɗo fof ko partiji ɗi ganduɗa en e wiide mabɓe kadi ko partiji ɓadiɗi no fewi ministére de l' intérieur walla laamu ngu ko wawi wonde fof ɗum woni ko ene ɓeydi addude oɗo sadio joni caɗele hakkude kamɓe parti gonɗo toon au pouvoir ministére de l' intérieur e partiji opposition ngaji goɗɗi ɗi ganduɗa donki hebde récépissé. Bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodir joni Tidiane Niang o rokken élément mo jogui en ko fati coftal balle. Tidiane Niang bisimilla ma. eyyi ko noon tigui musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare joni kabaruji men coftal balli gadorɗen kabaruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie hello men tourmaji Fouta hitande ujunnaji ɗe 21 jaɓanten ko to diwan mo Gorgol ñalawma hande jogorno fuɗɗade rimdande ma hitande ujunnaji ɗe 25 pottital hakkude kippu tufde siwe kañum jogorno hewidirde kippu magama to wuro tufde siwe pottal ngal heɓani juude saabi ɗum ko toɓoji guurade e lappol palol dande maayo
rim dandema en jokki ñalawma janggo ne hawra e nogase goo lewru août so wuro garli kippu garli ma hiwdira kippu togamaji so woni 17h GMT. tournoi jowol hitande ujunnaji ɗe nogas joyi diddala ñalawma hande heɓani juude hakkunde kippu hayre yulde kañum jogorno hiwdirde kippu tulel tabalde pottal ngal heɓani juude saabi ɗum ko toɓoji guurade lappol palol dande mayo. sen gumima to wuro jowol jaɓanten ko to wuro jingue tinamo puddogol tournoi jingue hitande ujunnaji ɗe nogas joyi joni alano batten so wona jokkodiren e Iba Bilal Sall. ko noon tigui championnat jingue jeeri 2025 fuɗɗima ñande alede 17 août jawtuɗo o hono rawani ni tan ko club aji jeeɗiɗi poɗodirta ha joni araray o ɗin club aji jeeɗiɗi goni FC aran gueɗal ma kamɓe goni champion en titre, FC yakare, FC Toulé Haasi, FC Yurno Jiya, FC Jawa, FC Lyon e FC Timtimol yaltayeɓe. ñande alede 17 août nangodirno ko FC aran gueɗal ma kamɓe e FC Toulé Haasi ko FC aran gueɗal ma fi FC Toulé Haasi 2-0 tawi kanƴi debit ɗi foof marqueɗi ko on biyeteɗo Daouda Sy walla mbiyen Dekko. ñande altine 17 août nangodirno ko FC Lyon kamɓe e FC Yurno Jiya ko FC Lyon fi FC Yurno Jiya bitu 3 e bit goto bitu 3 FC Lyon ɗi fof marqueɗi ɗumen ko on biyeteɗo Ousmane Dia tawi bi FC Yurno Jiya o marqueɗi ɗum ko on biyeteɗo Bouba. alarba hande ene hawri e 20 août 2025 nangodirno ko FC Jawa kamɓe FC Timtimol yaltayeɓe ko FC Jawa fi FC Timtimol 1-0 marque bio ko on biyeteɗo Samba Missine. alhamis janggo so Allah jaaɓi jaabima jogori nangodirde ko FC aran gueɗal ma kamɓe e FC yakare wonno ko Iba Bilal Sall depuis stade woyndu Bourmo jingue jeeri Tumbere radio Jowol Sare. guddiren kabaruji men coftal ɓalli programme uji complet quart de final chan hitande ujunnaji ɗe nogas joyi jogori fuɗɗade ko ñalawma aljuma ne hawra e nogas ɗiɗi lewru août hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ene waɗi pottitte ɗiɗi 16h GMT Kenya ma hiwdire Madagascar 19h GMT Tanzanie ma hiwdire kippu Maroc ñalawma aset ne hawra e nogas tati lewru août 16h GMT Ouganda ma hiwdire kippu leydi Sénégal 19h GMT Soudan ma hiwdire kippu Algérie. kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde foof. Tidiane Niang jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare kabaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma alarba hawri ko nogas lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi gasi haalaɓe siftinde on tan hannde journal o walluno en présentation muɗum ko Tidiane Niang goto e joɗaniɓe en toon to Mauritanie kadi karalla ko fate coftal ɓalli ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.